En njaaɓonto yimre Jallis Giɗo Leñol. Yiɗde leñol mum ko ngenndiyankaagal. Yiɗde leñol mum ko diiniyankaagal. Joomum daro holla aydiyankaagal. Tawa waɗiraani ɗum peelalaagal. Ngenndiyanke ko jaltuɗo baarajaagal. Holli cuusal e cagataagal, kono wonaa jaltuɗo aawasaagal. Njiyee kam, tinee kam e ngenndiyankaagal. Hannde mbeɗa yaara e wittiyankaagal, yimiyankaagal kam e katantaagal. Mbele yiɗde leñol mum ko janfaade fasɓe mum? Mbele yiɗde leñol mum ko sortude fittaandu hono mum? Mbele yiɗde leñol mum ko añde dariiɗo hono mum? Ko mi yimiyanke, ko jimol lemsiyanke, mo wonaa aadiyanke. Jaambaraagal ñemma ngal, yawru ɗum ko hella e hakkille tal. Ngenndiyankaagal ñemmbetaake, ngenndiyankaagal ronetaake. Aan mbo wonaa aadiyanke, kaangaaɗo mbo wonaa fammuyanke, mbo anndaa darnde moggiyanke. Abdullahi Aali Jallo, lollirɗo Jallis.